Assalamu alaikum bandam. Sehilam ko majjiraɗo ngeloba o yalti e mo laatto e ngeloba makko o yilima caggal saare fof o yiyani o abbi to ladde to o hawre worɓe tato o salmini ɓe calmitimo o wi ko ngeloba makko o laatata. Goto o wimo kana ngeloba laaci ko taƴki o wi eyi. Ɗiɗo bo o wimo ngeloba kana yitoto wata nde yiyata o wimo eyi. Goɗɗo o wimo ngeloba kana ko laƴowa o wi eyi. Ɓe mbimo min jiyani ba o wi ala wona gonga ɗo ngeloba mo naade fof oɗon gandi ɗo mbawɗon naade fof on jaltinan ngeloba bandiraɓe ɓemo foti jaggude ɓe koɓe kaali ko e ngeloba he fof koɓe kaali ko noon yaari ɓe garta ɓe mbi ɓe jiyani ngeloba en ɓe foti jaggu walla fotaɓe jaggu ganduɗe hen hunde fof yo haalno nde arta e ɗo épisode goɗɗo.